Assalamualaikum bandira musibe teddube on calminama onon fof god fof indi mun yettore mun min kumbista no andira endo ba mi salmini mon onon fof mbidi jodo di e bandira bam worbe dije du e wayna dije wups on calminama assalamitaama jurama weltanama ha nyaagrama gena mojere tigi bandira gilam dewel endo ba ani hadirni en kala mo yimo nande ko pullo min beltima kadi aussi hande tengade ne feewi ne feewi ne ton ko don poudre da emission dum non sey kala mo den dokatan gidam sey lam boni dije bu sum salmi won feewi mo nami mon frère de ngorda machallah alhamdulillah di du donc adi fo ko weltare e do wayno tem hande o ene yaade gardo do joni o woni animatrice men kumbista salminama min calmina kadi bandirabe respecte won be au niveau de la diaspora et Sénégal goté mon fof indi mudum yettode mum ko weltare kadi ngam tawtore do émission non on beltanama kadi on beltanama na feewi donc hande miden jinno arde yewtere ko woni jonge dal ko woni wadde jonge manam no baddo jonge wata dal. Merci beaucoup Adi yotre maune bobs sikiala wadi ko songade so tay ko jange eden gandi ko woni songade songade non so tay adi dum min bobs ena gasa bodo wi wonde songade hande ko perti valeur mom ne tawno ko hanki songade wonno kono hande songade wodani ko be biyata be cikar woni songade ko wona dum woni songade ne tawno hanki debbo o omo dacci hakille e jom galle makko no feewi kadi kala ko hajuni welata jom galle makko dum woni ko wadata e ndro don tuma churuuji beldidi ko hanki wonno e ndro don tuma way sa jiwi kadi aussi cakkirde badde faayida de e der cuudi di ko hanki wonno dum don fof hande en wayno en nati yidi dum ne tawno ko be cikkata woni jonge ko wona dum woni jonge ko be cikkata woni songade ko wona dum woni hajuni songade ne tawno itude ko wayno njumri en ada nanu dum e der suudu so tawi yare wonde do gorko ma gonda e mum wala itude ko wayno kolget dum don fof hande ma en fere ngaren hen piren pacciren ittude kadi ko wayno ha joni foy mantayen en rodon tuma so tawi ada wonde e gorko wana dum don gorko topite ko gila e bowal sa nati der suudu kadi aussi ene wadi no topitirte d'accord dum ko dum woni ko foti wodde ko kadi dum ko dum woni ko foti wadede ko kono hande en rodo saha kambe be cikara wonde ko so tawi a jaggi gorko e dow dadudi ko ya war dum tan ama e ey arandi dije du ande tem kalteno en wayno ko tem societal yimbe be fof kadi ene poti halde hen woni wadde jonge ciftiner kadi bandirabe kadi jonge ko jolfuube biyar jonge ene non biyaren ko songade an ari hen mi sikku jamano yahar kena yaha kwa hande rewbe nden e rewbe hande jida rewbe hande be wolko be tawi arande jamano sene sans mujju ko de jansindira e makko mais so tawi kadi hande jonge no birdani je suis d'accord quelque part mais kadi suka be kadi wolko be jogi e be bada machallah eh woni hollum eh kala ko jida na welli non na wadi effet secondaire sawi an non dj du effet secondaire tan jira mais cikumi ay ko kalta nden ko ay ben wadi effet secondaire ma yagn non arandi ko woni naturel e ko wona naturel c'est diamétralement opposé hande sa ƴewi won rewbe en rodon tuma worbe mabbe baa wodde be satisfaire ne tawno holko tagi dum sabu dum be ngowi ko ngannada wareba wana naturel sabu dum a waawa wiide wonde ado hutoro machine machine ala do haadi machine so tawi kanyum rokan ma belamma inama ade waawa rokude ma belamma ne tawno machine ko waawi ko inama ade waawa dum te ada andi machine aji de kalamidi ene woodi manuel ene woodi ngannada horema aussi ko electronique dans ce cas wadde dum e der terde mum haa do kebata belamo do sa wowi dum don an gorko ma waawa rokude ma belamma kadi aussi wonna neddo wondirta e gorko mum plaisir mo ponnoda hebde e der hitande wala plaisir bo ponnoda hebde tigrigi haa joni jeme der lewru sa foodi dum hebi dum nyalamo gor so boy seeda natar hebde plaisir an hore ma dum wadi non sa naati e der hopital uji di ko rewbe be tawata terde mum ene nyawi ene ngari ene mbada traitement ji ene wodon tuma ben bere ko boccode ben bona wadbe jonge enen hande ko kalren ko rewbe yontabe rewbe wadbe jonge be den non hande sa itti dum ala ko hedron mo frère ala ben badan jonge so tawi ko jonge ran kalten ben badani jonge
machallah rewbe joni badi jonge eren kaldo gonga be loto habe laba e be cioda parfum ngaji fof kala ko gandanda horema ena yorna debbo ena sinka debbo e be mada dum utiliser jon enen or ndaren côté négatif min côté négatif kalta wona wodi gonga e société men hande e rendo men eden je rewbe sikube ko dum woni wadde jonge hakkunde mum e gorko mum kadi kalen hakkunde farmum parce que den je en je wol rewbe seconde farma be mada jonge de no feewi wana on problème taw woni problème o problème o ko hakkunde mabbe farmabe e hakkunde mabbe kede worbe mabbe dum ko eden pour yewtuden donc mimi sikku hande so tawi ko jonge suka be na badi jonge hol an hol le jiruda woni jonge exactement hol le jiruda woni jonge min non endo ba won ko mi famani quoi parce que boops nana hala ene wi wonde joomu wonda e farmum ada andi wonde na wadi jonge dans ce cas ada andi min déjà so tawi kaldengo din manière générale dum ne en wodi parce qu'on a full fo ndiadi gure nay kono so tawi yewi e der temedere sa iti hen songi bebe timani njoyo hewani timani njoyo dum woni ko biyan mami hewani sabu dum ko be cikkata woni songade ko dum woni warde gorko mum ha maya joni min mi siku sabu wana lotade ene labane gonga fami gonga wana nyantade nde en rolo dum sabudum adi yeddebbo lortodo ha laba taw sa nati e der nokkuma ko do hodi do sa renaki amaya kambiar labal gertogal hey. Dum ko gedal e hey, min nyokh nyokh e tekke e der dum adi yed neddo non en loti taw cekirdo makko e hori mum eden molo Allah eden molo Allah dum wodi non ya neddo o mo nyanti ni hen ko lo der makko sa renaki tigirigi ayum sa balli mo non ci wa hedde mo hore hin ko gedal goga tigi il faut pas men dum non wadde non hande kambe atank tan so tawi joomum yahani yewoyi njumri njumri wadani mixe e ndoro non tuma dans ce cas ñewri to fay njumri di koy la fay koy na ma de fay foy manto aussi koy na fay e ndoro non tuma ay wa dum don hay sina yandu wa dana dum don parce que de ngonda koy ndir societe ngurda meje de fof be ene kala na en holno ngurdi a l'époque mo dal ma debbo gor o medi ardayam o ron ensemble do émission tonto radio télévision fulbi gonga o gam dj mbi mi nam o wi min e jom gallam min ciéri mbi mi holko séri holko sérduma ana jom gallema o wi sérni min ko da bangé nadudi mbi mi holno dum gasirto wonde o wi sabu dum mbodo jogino système goto mo sekilam janginno kam mbi mi holno système o wi ada andi patuji di patuji ciocirtedi di woni kolgeto dum fo nan der o wi ko dum ettano me memorla mi nanu dum e der frigo so mi nani dum e der frigo ha bubi am jammo o so jengi gorkam ene yetto kam dum woni ko gardintumi la mi wada dum e yesam gorkam o so tawi ene wonde men heba belam mo gananda hore ma he goranda do haadi yaw kolget ne way wulde ni yeyi ha der non kanko dum watti wulde mako so joodi mo yeltina ndiyam mo jani hunene ene septepta o yihi ton wajibe bi mo wona dum do stere jukki wadum jonjoni maaya sabo hankanti terde de batti wulde e sa fami wajibe bi so o yise ko giddi bawno yeltide ma te en jidum do fami jonon gorko o hankanti o jodi baldi do wadani dum gorko so are sekudirde mako natti santirde ko santirde no ko wi mo wonde ko madanno da hen go holto woni o wi dum kay mi yiri docteur o kala na wadani dum don ganda min ma en baara wondude rewi ha cergal wodi hen jomu non siki ko baddo jonge wala on wadani jonge cika wonde ka baddo jonge taw non effect ay arani gorko jure waawunde de debbo ma wadani dum gonga ay wa kanko debbo o kadi aussi melam mo hebo non nati wadde hebdo dum parce que won melam mo fotuno kaddi ngurda mako o wotu dum der lewru wotru wala der hitade wotare arandi DJ Dou bandirabe so kettima halama an jonge pawda dum tan koy ko faté sexe non c'est pas ça mais ko hen dia ko buden hewde ko dum tan kalta te mi sikku hande jonge hakkunde debbo e gorko mum ko idi fo ko communication beldo min non mi yara directement mi wada critiquer rewbe non gorko e debbo fo mbada mi critiquer surtout gorko parce que edi je wol worbe zero communication e rewbe mabbe hande jomul yaha ligoyo jipo 19h ara lohro wi botaram to woni fa woni botari nyama so pari wada sieste so ummi wonne araye au lieu yetta temps pour debbo mum yewtide mum jomun lelo la même chose dum wona wadde jonge mo min bo sa hande webara bo dana tata kam mi no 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 il faut calder nous quoi non non dum wona wadde jonge non effectivement ko calda ko gonga parce que woni bage couple ko communication
communication kala do ala hay hunde ala ko gasara don kono sa jimi yitti odo bangi tan ko yidde jirtinde rewbe be won ko be badata e ndoro don tuma wona ko malata be ko ko manata be ko malat ma ko e ko manan ma ko so ari suba ko malat ma ko gacca ko manan ma ko ne tawno malu dusere ala gar ko manore haadi ko aduna dum lorat be dal dum ko gedal dum ko ko lorata be ndoro don tuma mais nak base kala ko jida parce que so communication wodani dewgal wa wot dum ko gedal ala mbek non woni jonge pour min hey dum woni bazo woni bazo communication woni bazo gedal gongal keddingal gal en jogi comportement mo debbo foti wadde comporte wu e gorko mum woni sunne ne woni wengne ne ko kolata gorko ma e sunde ko jarane kada holudum e wengje kono won ko foti won ko podda holudum e wengje hay me ganda wonde anadi di gorko ma fawaki non e darade ara momudum e der yimbe wala darade buccedo be der yimbe en don tuma ala won nedi di podda holude gorko ma ha tel sorto ko kala jidu ando wonde o do mo jebi resede o mo jebi resnede ndoro don tuma dum ko gedal gedal gongal gal jonge biete do onon wona debbo tan hay gorko e horum en foti songade foti wonde jonge adi hande worbe be gananda worma so tawi worbe rewbe mabbe tampat don do be dawi do ene pitta ene ure ene bada même porte quelqui so be ngari teniji mabbe be mbar to dum goy do dadudi ben ngol wa pour hebe rewbe rek foti wadde jonge mais gorko ne har foti wadde jonge wa parce que on a fouf en badi jonge har waye dande dabbom ganda wadani jonge gorko kon non jetten mo pouloir songade de woto be jittu jonge fouf be be rewbe tan foti wadde jonge non non pour songade gorko ne har foti songade parce que parfois har waye yande dabbom ganda wona fouf en poti no bay goto fouf en baada donc oy gorko o way kon foti wadde bo wadan foti wadde suka debbo gorko wi kam wonde mo jogi gorko mako kanko ala fof no wadata pour labal terde mako o wi kono gorko o be gondi haado nyallal hande go o wa buccade dum ni mi sabu dum don o wi se tawi wonde on ngabi hunu ran sa yi ci jam sarane ci krawde ko fos ay da dogti dum ko kedal non wi mais bi momi pourquoi sodanta mo colgate powder mo don o so socci mo hande jango e bawo jango e ndon mo soccata ko o wonan dum hore woni gedal gal te kadi aussi won hen ene bada ko ngananda hore ma dum ma wala fa hay goto wa dum famde be kiwi ko finde suba be bada pat be bada pat te pat so te a wadum 3 fois en der journée sare lelade den pot a wadum den tawar ko nyamda ko fo na logge nyi ma en logge dans ce cas wa lelo da hen pina affaire o natat hankanti e dron dum effet mo fonno wadden fo wadadum en nyi ma gonga ko gedal wonen ko suba karan jetar dum te ada fori jitum sanga kala da nyamda kono kam jammo o c'est obligatoire dum ko gedal kono non yaade soorene ya debbo mum pat soorene bi mo dacce hore mum en yi aussi wadobe dum don voilà wala gorko waasa wadde kawase porno a pade mbada camembert worta dum en dar galle en dum hay gora hetta hore dum ko gedal voilà awa wala wujude koyt ma wad dum non fof hande ne fot dum don parce que ane hore ma ada foti andude dum do ko c'est obligatoire jido mo fof anda wonde aha gorko kari o de wonno way wala wonne sifori dum non songade de ko gorko o e debbo fof dije bobs arandi min wera tout temps relation amoureuse wala relation hakunde gorko e debbo ko 100% debbo no fori addu 50% gorko adda 50% be denni wona 100% arandi toujours yimbe be ki wadde ko blamer rewbe min non woni avocat rewbe djedu min non woni avocat rewbe parce que an gilnalé ko critique rewbe gondo da non mais critique en mi addi mari hay wor d'accord djon non gorko o ene jogi responsabilité faade debbo debbo kadi ene jogi responsabilité faade gorko mum dum tay 50% o 50% mais woto mi rewbe tan ala non non wona non woni addu no do ko dum tuba wer complémentarité addu gami adda do se ndeni ni wela a fami dum taki gorko o so jippima arti liguey an debbo o wat le tout possible mbawa topita dum woni dum baba galle bismillah hala belga na weli baba galle ah liguey arti mba tampani surtout mbodi yidi debbo tan mo gandanda hore ma gorko ma ari ene tampi njaborda dum pot ndiyam bubdo sa pari kadi tawa ada wulni ndiyamal hayno ko sedo wul ha burto non berno da en hayno ko lamdom seda sa ari tan nana hen koy dum men rodon tuma dum won ko battinten so pari non itta karite nguja hen ena addana koy do gorko dadde kadi waaze wadde pejji e dum jeren dum koy endoji quoi bandirabe kumbisa tonni jonge caprice e jonge no wadi difference wala
caprice de jongi no difference no feewi jongi eden biere songade e demgal pula dabo kadi for heedo caprice e heewi caprice aji seeda quoi jojo fo ko laaje kono rejeji de burtu way debbono way was wadde jongi me wad heew caprice dal heew caprice caprice o heewi ha burti enan jergal non wana ha burti me caprice pour min aussi ko jongi dum an hol no pamira hol ko woni caprice an solo an hol no pamira caprice mi de jagunom ko jongi dum jeya ah dum jaguda Caprice, da dum non mo jara nafara joomu tan daño gorko baddo charmant gorko baddo galant are rewbe njidi worbe wadbe galant de are caprice min no pamirou caprice won debbo kewdo affaire tan jiddo aduna bebe cipri non hewu cipri non ko dum tan voilà cipri bebe mi yida hande nyamde maro e sa fami hande gibbe ko dum hopcho na ham hamburger voilà voilà mi chowi ma tan bebe be ndanga sedal nono wona dum we wadi hewbe ganda sibi chowi mo ni hen tanan be desat yaltin caprice mo en sedal ay so nam dum wadnam dum hande mi yida nyamde dum wona sa so wi mo rek podda waddin caprice ay caprice de façon wondo min comme kewde caprice donc pour min fof en be sarana de caprice ma sa fane halu ben remission worbe dogat an nafar ma ko gorko jogido baddo galant baddo galant voilà boops mon dedo yowtere ko yowtere yanje eden bay wodde developer ko heewi kadi aussi rendo go fufen futi wado ne parce que odo débat ko débat mo ganda horma poddo continuer c'est taw non futi yowtere de rendoji men be ganda hande ko wurete e de rendoji goddi di ko ene wure e de rendoji men e de rendoji men won couple ji di ganda horema wonbe hen rewbe be nana mbara worbe be worbe be tel sorte que ndewi odon bela ma hanati wawde ko bawno ko donc mais you know what dem poser question gorgil nan e der hala ma mi nani bida jonge idan wodno jonge idan wodani joni jonge pour min joni wodi abon den wadde njodomaji badete noddi e natchuji badete noddi di ciureji badete noddi jida wi won ko dum wana jonge e dum ko ben ko wodi concerné hein non ida ne jonge pour min joni jonge wodi jida wi won ko new jet so tawi neddo wadani new jet jamma e ndoro dum firti wonda ko no ko holon kote ket ket wana bangi on ton ko idi ko rewbe be hersat no worbe muen mais joni dum wodatani joni no wite generation men odo pour min hebe badi jonge parce que be kersane hay deja sa hirsu on badirta jonge den sa yewi kadi société traditionnelle ko debbo dar fof debbo ya yesa en gacce dedo nati wodande voilà den waliyabe be nati jibinede ne gacce den nati wodande ko den sukabe sando limbe jibina e ndoro don tuma d'accord ne terde dedon hajude nati surade ne e ndoro don tuma ko den jeta wat buni yankagal hande en réseaux sociaux di ngirmi ko pamen gedel gotel rewbe hanki de jiennada wonde ene kersa worbe mo wonbe dum ko bowal jida kono ko woni ndar ko worbe be de gande wonde ene keba hen daxambe mo poti hebde no sabu dum so tawi kebaano hen hajoni go taxamma eda bangi naddude en rondouma jibinta ko barkini gonga tigi kadi sukuru kadi min de sahir simom gacce sa jogemo dum deja nedde kewdo gacce tan sa dum yewi andal dum on kewdo gacce hewat gacce e kala do waye wonde fof pour min Nan wa hewde gacce neddo goddo taw hewani gacce aussi jom galle mum jom galle na wa hewde gacce aussi bango goddo taw hewani gacce dum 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 ne kadi aussi il faut matene hakilaaji men moddi d'accord boops voilà ce qui est essentiel ko arde tan wajaade arde wasiyade ko dandi hen quoi den non bandiraabe ton men gassi donc émission o machallah bo wadi intéressant bo wili midam to joni DJ ok kumbi sa weltanama no feewi hande temo no wadi fayde woni jonge e songade demgal pular min message mo njimmi wadde lancer o ene wadi simple woni oldum wadde jonge kari wana uddide groupe de WhatsApp rewbe tan resabe fof denta hen ene surta worbe mumen ni o way ko ni o way sutura hen jeya dum non bandira musibe teddube on calminama goto e mom fof inde mudum hettode mudum te on beltanama d'accord a weltanama donc DJ Dou
ei ko non tigrigi endo ko addi fof mo do weltono man feewi sabu dum ko emission ma gardano mo pudda wadde do hen der tison de mais awdi assuré masallah ma aroy so allah khulam do jabi kadi enani kambe yebbo be be mbade comprendre feewi bupso si mi weltani ma mo ne feewi par rapport aussi ko mbadda développer ko wala ko battinda wadde développer ko c'est quelque chose qui est très important kono kadi en beltum to technicien men mo ganda war ma aussi ko mamo ciewdo mo heega sewnaani mi kem wiidini gorko mo ndendori kadjel bon mi non mbien mi tan ko sukabe rewbe be yobe pam wonde wadde jonge faaki tan e hollirde terde mum wala halde haluruji badi virlere wala dum moni wadde jonge so tawi wonde won ko hammad yereel waawi danga yumum yolima dum non so tawi neddo jogi mo ko jom galle mum wonde mum e der suudu e der dum so tawi go neddo waawi tan yo holdum ko wana non ko wana non ko adare effet secondaire dum woni ko kalantum on kadi yo communication mon burot hewde e der couple ji mon di sabu dum en ji hande hewbe ko ben jewtita be ben jewtita bangi godbe buri ko ben jewtita e ben be ganna dawr ba woni mo be gondi e couple o woni do bangi rewbe e do bangi worbe kadi kala do communication ala ngoko wadata don kala do ngoko hajoni kala do ngoko biam wodan tan ko wajjikinaade wodaron te kala ko wajjikini heewi ko telde te kala ko teeli webo songudi dum non gorko no way songede hen debbo no way songede hen haadirti yanna so te ko tar hen o do jaro do jafo ne tawno kala no miijo jombora o fuujo heedo la kala to walaani kididu dum non ko bismi artrema ko ngol tan mbaynoda bandirabe kadi ha saha goddo podo di mo do emission juuju fu men baddum sallallahu alaihi wasallam do jabi inshallah dum non bandirabe on odon biye odon jafo no feewi odon jafo no jarlo so te min kali hen ko ganduda dum yahan on beltana mo ne feewi donc DJ Dua beltanam DJ Boops à la prochaine fois inshallah beyden jokkude beyden ya nur fof yaara yes et Titon de TV on jaara merci beaucoup à vous tous. We love you so much.